Yaw ka suudu ma yewta ya. Yaw min e nene ma ma yewtude taw. O faaminay. Yaw. Fus ko wuli ala. Bonki tun woni e o bonki tun. Min mi sikkano o wawi. Ye. Goɗɗo si sa Marama he. Ko tan ɗo ni ɓiɗɗo ma sonka hoore makko. Sa sonki hoore makko ɗo haqqille makko ɗen perdi. Ese ko moƴƴino. Hikko ɓiɓɓe men ɓen si ɓe boni iwata ko enen. Si ɓe moƴƴi iwata ko enen. Ko turɗen Allah. Yo Allah waɗu barke maɓɓe. Jona ɓe ɓiɗi moƴƴuɗi ɗi. A faami ko ɗum mi rondi ɗo min kadi ka suudu. Min ɓiɗɗo mon o wa accu tumi Allah min mi kadi e goɗɗo ne yalti ɗo fi ɓiɗɗo amen o. A faami anda ko mi naadal juuɗe ko fino o resiram o kanko non non non. E yo jombe na. So reedi so reedi min mi wartata ko. Na hay warta ko yo jombe min o yi ko mi heɓi ko. Mi wata rondagol ɗum. Kanko en joni mo ɗon o yiyaali ko mi heɓi ko. Ko ɗum ɗon yo inna gorejo ma o yo watta yila. Piiji kono wadde ko. Fii gore am mi wolana. Si Allah nani. On ɗon siko fii gore am hay so ma ba si Allah jaɓi. O woni tun so udditaali gite makko ɗe mandi ko menen yangodi ɗo. O mo yii ko ɓiɗɗo am o no wayi noon o accira noon ɓiɗɗo makko hara mi yiyanaali mo. Moƴƴa koy. Hara mi yiyanaali mo. Joni yo yewta. Mi wolnay mo si Allah jaɓi. Si modi ma yewti kiki ɓe noddan ɗo téléphone. A nani? Eyo. On jarama buy. Mi weltike fota Allah accu sa. Eyi koye nden won ɗo. Ande sendata e janngo sendata. Nani? Activité ki no waɗi seeɗa. Ouais, minen ɗo e nguleydi. Bon, en fait, lan faala on ɗaɓɓide solution parce que hannde hay si mi yehi mi woni duuɓi 100 mi arti ɗo ko enen woni addude. Piiji gon toon mi wawata waɗde piiji gon toon are mi explique na ɗum. En fait, e ko goreɓe baabe am e goreɓe nene am mi yiide mum ɗo ɓe few ɓe mari juuɓe. Kono oye juuɗa fewndaaki oye fewndike. Jiwo fewndi ɗon noon. Min yewti han fayde min famotiri fayde ka mariage joni mo yiɗi lan lan yiɗi mo. O inni lan ko ma mi ɗaɓɓana mo visa, visa on yalta si mi jombam. Min affaire visa ko Allah jonata ɗum ɗon. Mais mariage o ɗe wawi jombindirde mais ɗen gam procédure on min kala mar kaydi si mi parce que vraiment programme e kaydi janɗi. Ya ko noon fof so wawata waɗirede voppude wodere ko kanko ma visa makko yalta si mi jomba mo. Mawɓe ɓe mawɓe gore baabe am ɓen ɓen no mari juum on ɗo noon ko juum bobum o hewtali noon ko a jombede. Mais baabe makko no faala mi jombu mo. Biro makko noon yiɗa ko mi jombata juumde suudu ɓe kamɓe mo janngude. Joni noon fayda taw tamde ma mi ɗaɓɓira solution parce que oɗa si mi forci joni mi jombi on. Addo addo ara noon inɗo la mi naɓmo forcé e kun joni to sukunda ko mo doit jombude parce que haqqilande mi miiji tigi mi annda ko no mi jettata ko. On arano taw innuɗo ma si a jombimo ko ma naɓamo taw. Oui. On o yiɗama de. On ko wonma e wiyete a jombumo ko fiye a naɓmo. Sa alamo e naɓude si ko wi wo on jombidirta. Ha ko ɗum dewini wo si ɗum ɗa yaat ɗum ɗa masata ɗum ɗa hare hay si min jombidirali quoi. A frère sa jombi on a naɓi. Hewtugol makko toon e ɗaɓɓugol goɗɗo goo wona e gootum. Merci, merci pour le conseil parce que naateno erreur mi annda parce que min mi jiɓodiri quoi. Ɓeɗa kadi goreɓe baabe am mi joni lan joni toskum. Mais joni ko hewtali mi annda noon kono ko am joni sa. Anni gon ko oɗo wi kon si on hewti toon hannde o yii toon ɓurɗo ma hay sina ɓurɗo ma woni an o hewti toon tun c'est que goɗɗo sino yiɗuma giggol laaɓugol poy marɗa a ala c'est que o jaɓa e jombama parce que ko dewgal landiɗamo taw na keleyagal premièrement a faami. Deuxièmement si mo yiɗnoma o innatano forcément ko ma naɓamo si jombamo si jombidiro ay ka min ko minatama ɗo min ko miyi kon oɗa e ni ko paykun a faami. Hannde ko minata de jombugol paykun moƴƴama no moƴƴi mais ko alquran ɗo windi. C'est que jiwo so hewti par exemple jombede hay so ko paykun hara o hewti parce que on no hara ko hewtuno gasa o helli faama a nemmo aya mo jombude on non on janɗa e fon noon famille mo on ko an kono neyirɗa on ɗo o ko noon o janɗirta ko mentalité ɗon o jogoto. Nde heɓoya ɗiya duuɓi taw. Voilà haray kanko e ɓiɓɓe haray e ɓi taw ɓiɓɓe taw ko danko. An e makko haray anda kadi fi aduna haaju makko ala. A andi ko faala o andi ko faala. Mais sa ƴetti o gorejo maɗa ma heccuɗo ma a jombimo a naɓimo. Merci pour le conseil e kadi parce que ko ɗa kadi ɓen nani ɗum mariage précoce ari piiji mo a faamu ɗum. Minen min woni aventurier piiji mo ma min lanndo moƴƴa. Ay ka. Terto ko affaire mariage précoce. Diina men kam ɗum alaa to. Ɗum alaa toon de, si mo yiɗu ma, mawɓe makko ɓe ngokkiima ko laaɓi koy, ko mi jeejata ma, ko ya ƴetto on ɗon. Y a pas de problème. Sa ndaar ɗo exemple taw, mi jonna mo exemple gooto. Ɗum jungo men ta ɗo Salimata faala an farta. Merci. Sidam, rappel on histoire. Nani, nani. Ɗon ɗon mo jommano ɗo. Oui. Alaa ko yimɓe critiquaali. Ɓe ina ko boobo ko ni e ni, alhamdulillahi rabbil alamin. Mo mari ɓiɓɓe ɗiɗo. Oui. Wonnooɓe critique de mo ɓen, yettuɓe mo ɓen, ay joni e ɓaal dewgal. Donc, ɗum ɗon fof, c'est que c'est des exemples. A faami, non, non, hannde ko dewgal makko, heɓi ɓiɓɓe makko ɓen. A faami, mo ɓawi ɓiɓɓe ɗiɗo. Donc, moi, je préfère on, min sa lanndi kalan kan, min ko non mi ƴetta. Ella la, batti mi lanndi non. Lanndi kalan ko on ɗon mi ƴetta. Batti mi lanndi non, waɗaali condition. O charge lan hoore nden. Si mi lanndanoke on ɗo, mi naateno erreur. Parce que min, mi ƴetten non. Parce que anndi menen, annasara on domini men, parce que ko diaspora, men diaspora. Mi base ɗo, mi forcé no waɗa situation, mi jomba mo, mi naata erreur. Ina ɓaawa ko boobo mariage précoce, mi sela mo. Mais ici, mi heɓi conseil. En fait, on jaaraama, kono mi wiyata on. On kadi a jaaraama, ko voilà. Ko noon ko anndi goreeɓe ma, goreeɓe ma, ko neeɓuɗa janniri, goreeɓe ma, sa tawi goreeɓe ma e leydi, ta tonintirana ɓe. Quand même. Piiji ko guna toon, ko fewndi ko ka leydi, aɗa anndi ɓurma. Merci pour le conseil. Haray ko en gooto quoi. Merci beaucoup. He, he, he. Min ka suudu an ɗo na ko haalde. Immi, immo, ndaari he njaare, he en njaare le suudu. Immo fitana e ɗo, immo. Immi. Hiɗa ɗalkiti, ɗum ɗo ɗalkiti wa ko feeti. Immi fitana e ɗo, ay salo mon lootaaka, fussa waɗaali. Ɓay la yaay ma kiti ɗum ɗon hay sa habbaaki. Mi annda, min mi annda ɗum ko min yaay mo fitana e ɗo. Immo, immo, immo. E sikkude ko min waɗɗa on ɗo. E sikkude ko min waɗɗa on ɗo. Annda wonaa mi waɗɗa de, wonaa mi waɗɗa de yo. Alaa noon ko ɓuri sakko mo sannga jiidi am e ɓiɗɗo hade maa ka dewgal mum sinno kadi. Min e baa maa ɗo min sonka yaa min kono ɓe nata ka fattude. Ka nani ɗum hannde. Ni, a naniri ɓe ɗum hannde? Ko am goy, a naniri ɓe ɗum hannde? Ɓe nata ka fattude, ɓe anndi ko ƴiiƴam maɓɓe. Alaa noon ko ɓuri sattude sanga heɓuɗaa ɓiɗɗo tawa alaa ko fontoɗaa e dewgal maa ngal. En mbi mi haanani haala jiwo. Sa ƴetti hoore ma waɗi salade, a ɗosoode. Mangore tan e ɓeydi ɗon ko ɗon nde reeni ko si mi reenaaki, loppooɓe hare, bili bili ñaami. A sikkuno ko min jonnuɗaa gorko on? A sikkuno ko min? A wayno ɗo. An e annde ma mo jooɗi. Kanko anndi ko jooɗi. Imani anndi? Immi. E immo, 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 immo. Ƴetti buroygol ngol yandi. Ƴettu buroygol ngol yandi, ɗa ɗalkiti ɗo yandi. A ɗuuɗa meeɗa reedi. E ko to yaarete ka ko ni. Gundi, gundana yandi. Gundi. Fitti, fitti. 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 Accu fittanaɗa no, fiyata waɗana nden, nden, nden. Fiyata mi yiɗanama ɗum. Mi yiɗanama ko konɗa gori ko. Fitti, fitti, fitti. O yanda jonna wala ɓe fof ko goto nanata no wito maɗa. Ko min non waɗi. E mbi miɗo hiisiyande. Talla min sina ñamde mi wawana hoore am. Jaka ina ta ɓiɗɗo ma o hewtaani. Sa inni ɓiɗɗo ma hewtaani, o ñammi tigi ka susta tukkude yeeso jama. Ɗum ko wonma ñamde. Yessini hoore ma. Ko hoore ma yeeyida. Ko an heƴe pile ɓural wonani madame Wureni. Immo! Sina ma mi dasde joni mi barka ngal immo. Itti. Et puis compagnie a haddo wudere ande. Ka falam mool ma ɗum faytindina en. Mi haddon tumi ya, mi harmini finde. Nde ɗo mi harmini nde ko haddo. Ida ñittini ni a susta e honda. Ko hombo yiyata sifa ma inna yo jombo joni. Hombo. Hombo watta ɗum. Waɗi hoore ma pile to a cak.